E bon, mbeɗa waɗa ngel ɗo vidéo el toksel tan pour hollirde on no mbaɗirten installé clavier pulaar. Wona min waɗi ɗum programmé, ko Ibrahima Sarr en mballi en e ko wayi noon. Donc eɗen mbiya ɓe tan ɓe njaaraama quoi. Donc voilà, ɗo neɗɗo waawi heedde fof tan heeda ɗon quoi. Pour installer ɗum, a yahat Google Play, njaha tappa AnySoft Keyboard, AnySoft Keyboard. Lien gonɗo dow o, gardiɗo o, kañum mbatta cliquer. Sa cliquer, après mbaɗa mo installé. Donc omo na installe o ni, omo na installe o, gasani. Voilà, donc installé ma gasi, clique sur ouvrir. Clique sur ouvrir, et puis ɗo noon njaha go to settings, go to settings. Go to settings addama oɗo, ngoɗo hello, et puis clique sur clavier. Sa clique sur clavier, joni noon o addama ɗum ɗo. So tawi clavier men pulaar ne waɗno installé, mbaɗa hen coché. So installaki, mi haala noon no mbatten ha mbawen ɗum waɗa installé. Voilà, donc une fois gasi, njaha noon message ma, et puis essaye tappude pulaar. Sa essaye tappude pulaar ɗo joni, a yiyata hen pulaar parce que ala hen taw. A fooɗat rideau, gummira dow pana less. Donc pooɗa rideau el ngel tello, ma yi sélectionner un clavier. Sélectionner un clavier, mbaɗa ajouter des claviers. Ajouter des claviers, o addama AnySoft Keyboard, ke cocha ɗum. Sa cochi ɗum, o addama o ɗum ɗo, mbaɗa ok. Donc a cochi ɗum, donc ça veut dire o jeeyama e nder clavier ji ma, o jeeyama e clavier ji ma. Duttoɗa message, essaye windude. Ɗo ha joni pulaar arani taw. Joni a ruttoto kadi, pooɗa hello ngo ara, pooɗa rideau o ara. Ɗo noon mbaɗɗa, cuɓoɗa AnySoft Keyboard. Sa suɓi AnySoft Keyboard tan, hankadi sa ruttima message o, pulaar arat. Donc pulaar ari, voilà, en mbawi windude e ɗum ɗon men pulaar sans problème quoi. Voilà. Ewa, joni noon en ngari ha ɗo, en jiyani clavier pulaar. Joni en njahat get more keyboards at Google Play Store. Ɗum ko raccourci tan faade Play Store. Et puis ɗon cuɓoɗen AnySoft Keyboard Language. Sa cliqué oɗon a installé, a yiilima e nder hen, ma yi Fula Language Pack. Sa yi Fula Language Pack, mbaɗa ɗum installé. Sa waɗi installé Fula Language Pack, normalement clavier ma pulaar ma ar. So arani, ñif portable ma, mbaɗa redémarré, et puis ma ar joni. So tawi wonmo vidéo o walli, tant mieux. So ala mo walli kadi, so tawi wonko foti fewnirede hen, mbiyon kam fewani, après mi ƴeewa fewnirde ɗum. Ewa, Allah jarama, on jarama.